assalamu alaikum bandiraɓe musidɓe tedduɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV debbo e gorko soko e mawɗo moni kala mon salminama inde manama e jettode caggal nde gueɗen Allah joom mbaɗe bawde lamdo lamɓe e lamaɓe muñdema heppani saaha goto en juule nelaɗo mum ɓurnaɗo windere bajjo aminata bamum farmata bintu ya rasulahi tokaram en nattigal hilfa men diine e aada en duwoniɓe en ñaguima duwaw kadi no hantini en calmini en juurima jinnaɓe no tawno ko bowɗa e duniya en hano yettude jinnaɓe mum en notti dumburde duwoni wonɓe toon ɓe nana yaltiteɓe dow jaam leliɓe nde an umminteɓe ya ɓe nana yummoto yaafo yumma yaafo dennagal maɓe julɓe kala en garte e nder émission men rendo men émission o daraniɗo ɗo sokoye mawɗo debbo e gorko e kala e saaha ƴewten ko rendo ngo wurata gadden ɗum ɗo gam wawde weltinde moon saabi kadi jiiɗon ɗum machallah ɗum noon puɗortomin ko junggam ñaamo mi salmina SOS walla mi wiyamo Samba Thiam a salminama calmina hettoyonkoɓe walla yeɓiyonkoɓe Pindi TV e nder émission men rendo men sadi assalamu aleykum bandiraɓe sehlaɓe mi salmini moon kalto mbawɗon wonde o ko Samba Thiam artiste rappeur ɓurɗo andirede Swice Bivin K the new king from Uroɓe legal noon yeah tigi konko woni Samba Thiam walla mbiyami SOS enen gandi machallah mo dilla e affaire nalankagal no fewi kono hande noon ko addimo ɗo wassa moon gandu ɗum ɓoyata mala woni junggam nano o noon commenceur wonnibi hatta mimimo Ramatoulaye Rella Niang mi nawmoto horndolde Niang mi salminima wonni mi salminima mi salminima gonduɗen plateau o miɗa salmina kala mbiyo mbimi e mbimami halpulareɓe fo ala haalide subalɓe on ɓe toon horndorde mbiɗa salmina nename baba ɓe ganduɗa kala ko mbami wonde fof ko kamɓe mbiɗa salmina yeeɓoɓe émission ma o kadi machallah merci Ramatoulaye Seydi Niang kono ma mbaɗa hen lawde te so waɗani ɗuma tani ko ɗo jogori tawde ɓe ɗum noon hordodenaɓe kala kuuɓal salminami tan min toon ma chéri adoré on woni Tidiane Toussar on woni Yummun mala wawi wiide Pulal onon to horndolde mi yin toon mi teddinama toon no fewi kamɓe kala kuuɓal mi salminiɓe ɗum noon hande émission men son jiiɗo junggam nano Ramatoulaye on jiiɗo junggam namo walla mbiyamo Samba Thiam hande ko yewti e kamin jogori yewtude ko woni holɗum est ce que l'amour existe woni haala mo ganduɗa welani haalde ko haala mo ko Ramatoulaye Samba ko haala hamni kane tawno hande kala ko jiɗɗa ko gille saabu ko yidde woni hakkude jomiraɗo e nelaɗo ha wi kala ko yiɗi ne yiɗi ɗum noon enen gandi yidde no woɗɗi yidde no woodi kono ko saabi yimɓeɓe ne namdo hande mbere no yidde no woodi yiide no yimɓe gurdata ni société o hande no wayni sukaɓe entre jeunes enen gandi koɓe gurta e ko woodi ko actuellement gonɗa e neɗɗo yimɓe natti andude ko confiance gase yimɓe walla ko amour o woni ko natti wonde intérêt o heewi no fewi saabi mala namdo Ramatoulaye est ce que l'amour existe en 21e siècle monde oɗo momin goni actuellement ah bien sûr l'amour existe kono l'amour existe d'une certaine manière ko ganduɗa hande rewɓeɓe hankkadi ɓe cuusa mbiɗa wawi wiide noon ɓe cuusa par ce que worɓeɓe nandone mbaɗa kala ko beela ɓe tampinma a yiyan debbo wonde e gorko ene muñana ɗum ko heewi gorko o daña yahre so ya banggue goɗɗo a yiyan debbo wonde e gorko ala haydara ko fino daño yaha o ƴeewoya lembel wiyete o yaha o ƴeewoya lembel a yiyan debbo mo ganduɗa jooɗimo muñi hunde foof fina jiiya gorko mo ganduɗa onon ndiɗo gonduno e ko muñdano ɗon daña majjuma a wonta yi ɗum c'est pour ça ko heewi ene wiye l'amour n'existe pas l'amour existe ok pour an l'amour existe bien sûr alimdiri e de ɗum anani ko wi ko yani worɓe o wi ko onon tahi bon si on dit que l'amour n'existe pas ça veut dire que ko onon no woodi ko golloto ɗon comme no wirni ɓe aɗa jaɓi ɗum non si mbeɗa wawi wiide gilli no goodi hande par ce que gilli ngummi ke koto Allah ko Allah idi yidde ko Allah idi yidde ha tagui tagoje rutti tagui innam aade rokki ɗum hakkille donc gilli ngummi koto Allah hetto noon ko hande aduna to yettiɗo c'est vrai mi tawtara ko heccanki kono mbeɗa tawa e guila hanki ha faade hande mbeɗa wawi wiide gillen goodi mais sa yi hewɓe mbiya l'amour n'existe pas c'est parce que teddugal natti rondede aɗa andi mawɓe nden
ndowno tono teddungal mais ina heewi yonta hande dasoɓe teddungal ɗum taki won fijirɓe gilli ha wonen mbi gilli godani kono gilli ne goodi hetto noon ko surtout e nder sukaɓe yonta men hande woni sukaɓe rewɓe ɓe walla sukaɓe worɓe ɓe heewi toɓe guurdi duuɓi sappo ɓe ceera e nder semaine goto heewi toɓe guurdi lebbi joyi ɓe dañi hen probléme Allah waɗa ɓe kontina hande Allah heɓori halnude hakkude mabɓe ɓe pournam min ina waɗi différence hakkude gorko e debbo surtout sukaɓe rewɓe hande ɓe ɓe mbeɗa wawi wiide sukaɓe rewɓe ɓe yiyande nde jiimi noɓe pijirat ni e nder guille ɗon mbeɗa wawi mbeɗa jogui ɗon gonga c'est vrai que hay minen worɓe ɓe kadi amin jogui ɗon kadi gonga kono hetto pour paama ɗum weeɓani quoi aɗa andi mbeɗa heewi wiide kalmo jiɗɗa sofirtama sukaɓe rewɓe hande oɓe ndewoy gorko mbo ala haydara nde wonno ina waɗe mabɓe anduɓe ko gilli tan mbeɗa yiɗma gorko hande rewata so hay sohdemo mo ala haydara mi suwa ɗon yettade quoi aɗani guidrimi ko ga quoi ayi e heewi to sukaɓe rewɓe toɓe ndewe gorko haydara ala mbeɗa yiɗma sa dañi mbeɗa yiɗma sa waasi mbeɗa yiɗma saɗa wuuri mbeɗa yiɗma saɗa selli heewi kadi to sukaɓe worɓe ɓe toɓe ndewe sukaɓe rewɓe ɓe par exemple min mbeɗa wawi rew ɗo suka debbo mi wasa ƴewde boɗiyol makko walla ɓaliyol makko walla avenir makko sikki tawi ko janggo walla ko tabal o yeyata walla n'importe quoi mais mi salotako ina heewi to sukaɓe worɓe ɓe bonni hakkude mumen e sukaɓe rewɓe ɓe ɗum ina jeeya non mi salotako fawɗon jungo ma non mbe wawi fawɗon junggam par ce que aɗandi eyyi c'est ça mi ara Ramatoulaye mbere so tawi aɗa woni debbo aɗa yaltide yimɓe taho nayo joyo to gilli woni debbo ne yiiɗa debbo so yeehi ha naate hay gorko ne yiiɗa gorko yiiɗata debbo so yeehi ha naati e nayyi walla ɗiɗo walla tato tawat ko gorko puusimo hen debbo ne wona ko boni hande ko gorko puusata moy koye waɗata ko debbo so yiiɗi yiyata nanta kanko ma andi ko kalami ko hande sa yi relation uji kewɗi bonni c'est à cause de worɓe ɓe nawi bonni to ko yiyandema ko noon jiiruɗa comme nokkuji ɗi no keewi mi arte Ramatoulaye ɗi ne keewi aɗa andi wonto needi heddi wonto éducation heddi par exemple tan mi wima Dakar nen Fouta nen soit mi wima Dakar nen Jum nen walla Doɗel walla Galo en aɗa andi c'est vrai que hande gurdam Dakar e gurdam Fouta ine serti joni ko gotum joni ko gotum ok no suhaɓe jiɗirta Dakar ni noon ɓe jiɗirta Fouta ok c'est la même chose aɗa andi ok andi Ramatoulaye wonko haalano haade mi arde ma mbiɗa ko gorko parfois tahara puusa debbo ha wone waɗa ha wone wadde gueɗe heeɗo hol genre nome mbatta mon ha mbawon wuurde ɗum wona mbiyon ono mbaɗa wondane gorko aɗa yiiɗi ɗum o andata jeguma no mbawmi wirude ɗum andata an woni holon ko wiyete a jogoto jama aɗa ndaara ha wirtoma nden gandata ko jama joguinoɗa après so wimmima ɗon kanko rancune wonata e makko so woni rancunière o waɗan kala ko wela kanko kadi elle va se venger o yahanomo waɗa venger o e worɓe ɓe alors que neɗɗo goto waɗimo ɗum je l'ai vu neɗɗo goto waɗatma so waɗimo an jiɗata ko wadde venger o e kamɓe foof ok donc ko worɓe ɓe photo foof ko onon aɗa andi Samba onone pourquoi c'est ça quoi son guurde e debbo yiɗe mon horside mon totta mon foof aɗa andi Seydou Nour Gaye wi yimi ɗum gurda e neɗɗo duuɓi joyi duuɓi jeegom fino subaka presque mi haali ɗum nane quoi ya neɗɗo goɗɗo presque mi haali ɗum aɗa andi min to gonɗo mi kom gorko mi wona debbo mais mi arani ɗo wadde défendre worɓe ɓe mi arani ɗo wadde défendre rewɓe ɓe garmi wadde défendre ko gonga worɓe ɓe hande ko jogui erreur mais woto caloɗen ko gonɗon rewɓe ko foof kadi oɗon gandi sukaɓe rewɓe hande potani min kay mi yeehi ha mbimami gilli keewi certi mbay kono kullode e nder gueeci cela veut dire que heewi to oɗo suku debbo ko Fouta o janggata ko ɗon waɗi prix école makko ɗum ɗo fondamental haw wiye collège haw wiye lycée o ara Dakar e nder université o daño ɗo goɗɗo Allah ittam ɗo ha paari o dañi toon goɗɗo worɓe aussi noon mais heddoto ko pour paama ko woni dédan ko weeɓani ko ɗum noon takkam wiidema mais noon min d' après min ko jiimi ko min kam e ha e nder sehilaɓam min mi yii sehilam mbo ala haydara famille makko ala haydara
kadi ko commerçant ko boutique makko jogi mais won suku debbo mbo wonde sa wiyama odo yummakko ko pachar wala bammakko ko pachar mais sa wiyama o yaltite odo boy ha Allah nan wada gille hakkude mabbe te hay silamo boutique makko alano way sako nguur galle mabbe sako dina fe mais sa wiyama ko kaari gondi a jabata parce que ma wodi wiibe silamo méritani odo ono wayni no wayni yodde no wayni wojjude galle mabbe no wayni silamo no wayni boutique makko no wayni c'est ça debbo so yidi narta dum don non mi salay so jidi darta dum don sacrifice mo debbo way wadde e amouro gorko suusa wadde dum e amour qu'on se dise la vérité gonanda do ko gongo kalden gongo wadde gonan mi do ko gongo sacrifice mo debbo wadato gorko watta dum non mais debbo ne way yaade de gorko jogi do boutique mum à cause de son amour mi wita worbe be mbadata dum parce que worbe fu potay mi wita worbe fu mbata parce que worbe potay worbe be ay ramtulay be etti kadi torobe potude me rewbe be mbi rewbe hande kala ko bonni société kambe parce que debbo fof hande mo jiida ne jidi wadde cheveux naturel ne jidi wadde hande jesner wala vainqueur wala VIP wala robuji de classe jogo iPhone mum wadan dum fawan dum so wana e worbe be hande jiya gorko mo ngan debbo mo ganda liggaki dawani jippaki kon foy dum koy rewbe be koy worbe e on fano yi ha si rewbe be hande ndendintu ko worbe ha kewa saabi hande rewbe worbe jogaki mumen confiance dam tara aussi fodo est ce que wona ne mais debbo sa wonde mum atedina dum kala ko jogira wattani mum da ara ko tay ay dara burani welde hande gonda e neddo nyanto ha yodo yalta sehila ma belto hol non ko sak e ma hol pewnu do hol do an ko joda ko nyanti ko fof ko feewi ko fof hol pewnu do e ko dum bi mami so tawi joni kanko gorko kanko feewi dum ala haydara ko hulata parce que mo andu kanko kala to foti fawde ko ngal mako mo faw dum do kono gonda e debbo ada tampina dum ahokani dum jam a warna dum haydar haga so biya hay gor ndarta aresani kalden gongo kono mi wona dum bi mi le fait que olon dendina worbe nayo njoyo jeego pour ko dum barano ko wiibe bi tam wona kam ala ba kam dum wodi to mi da min pour mi dum don ko deuxième chose nyanta dene yodi bonoda jesner ene yodi sa yati yimbe be ndar kaari ko boni ko wadde greffage ene yodi kono kadi holko ganda ko do woni e berde adi ye debbo hande no wayno urul ayni wiete to yene jiamu sa hollama bieda ko odo woni ko pema ko miyata ko na go ko dum woni ko binom nan affaire de boutique o selam boutique o et sel makko suku debbo mais moi j'ai quelque chose à dire quoi min so yidi mo fatu adandi ngurnam te adandi mi wurani bone mi wurani banditisme mi wurani gandanda horma ko juldu wurani mi pose ma question jimmi jabuda kam e walla ala so mi yidima mi yidi resdem ko tawda mbed wuri ko haade wona bonande a wallitat kam walla bien sûr wona wallitat kam e ok dum non takam widama par exemple min comme artiste comme rappeur mo kuma tan ko holko taki mbed jingando o do suku debbo sen walla ko taki mi jingantama min mi réellement mi dañi suku debbo goto o bandi comme artiste o bandi comme rappeur mais mi sikunu neddo sa yidi dum ko tawda o mbo wuri ko haadu woni kalko jida ko munyal ko suturu on ballindira ngurdon hen adandi holko wi kam siktay jinnabam no nguri bimo no hedo adandi worbe en badi erreur rewbe en badi erreur dum tek hen saha baado nyam ina res woppo yummu walla bamu yaaje o appartement no fatan heder pami do be andir pami do gonko taccude me inshallah man heb ma yetto no fatan anandi hande intriagal ne heewi holko teki o wi kam bad jinnabam no ngori dinon affaire uji te min ko yinno haalde ko déjà mi tacci don be soyno to no ko haalat ko o kam mati jinnam man nguri mbimo mi jinnadam gorko nguri jinnadam debbo wuran o kam jinnad ma debbo wuran bim e o kam est ce que adande hande sa woppi music sa woppi rap haydar ala kana mi ma ana wat kam kaltu jidda kam nawde te ko gilli jidir ma après mbimo holko teki ada haaldum o kam non adandi minen hande sukabe rebe in wade sukabe rebe e der koy amen waaben mon so desi amen so nawi amen e der galle mo yumirabe
kaɗata amen jooɗaade kaɗata amen wattini o haali ɗon hunde ko muskam koye oɗon jour gille hakkude amen gasi par ce que aɗen fat aɗen holko wi kam o wi kam mais ça fait l'occasion comme si ko hannde galleji gorko resma taw yummum wuri bamum wuri aɗen sa nawi to debbo a wonata à l'aise woni sago mum yano ɗum appartement walla ƴewa galle goɗɗo so yiɗi an gorko jinnaɓe ma maayi heeg so yiɗi maayi donc mais ce qui est l' essentiel ko woni hakkude mon ko woni hakkude mum ori to wi kam haade jinnaɗo ma debbo wuurani kadi bama ina jogii joom suudu on ko gorgol ma o natti wonde ma haydara hande jimmi sa resi kam taw galle ma personne appartement o sam jikara rewɓe sen naatema atto ko namdade taw yummano wuuri walla ma par ce que ɓe mbawa wuurde mi wita eyi non fat parce que hande gorko a fanan seere ginnane aɗan haala ɗo yo debbo ma debbo o peut être on ko noon haaldiri ko noon o yiiriri te hono makko no woodi mi salonta hay c'est ça effectivement pourquoi Ramatoulaye onon sonon kurto onon duwo isiraɓe ma non duwotoɓe isiraɓe ma aɗan holko ganduɗa intimité entre deux personnes qui s'aiment heƴani e nder galle isiraɓe intimité entre deux personnes qui s'aiment heƴani e nder galle isiraɓe surtout sa hawre isirawaɓe no amni mais tañiraɓe men ko noon gurduno tañiraɓe men ko temps mabɓe on est au 21e siècle mbeɗa dewle nden e joni wona gotum nden e joni wona gotum mum fof eko hawrino mum fof e temps mum joni yimɓeɓe gurdata ko soit jaaha AP walla jaaha galle ma an e mo jiɗɗa vous serez à l'aise aɗen kam ɗum wona aada men hande supposons hande somi yeehi hande mi wiɓiri yahɓiɗi huttoyo galle mabɓe yumma ko nan toon bamma ko nan toon aɗen kam ɗum wona aada men jogui droit uddade e nder suudam min e joom gallam j'ai pas le droit à ça mo ganda ko an jeena non hol galleji ganda mairuji saoudi ɓe puggere ɗum mi yii ɗum ko tawi sowaɓe rewɓe ne dogga ne mbiye jaata galle esiraɗo kamɓe haaɓe gandi ɗum worɓeɓe hen saji ɓe dogan responsabilité mabɓe ɓe jahan ha wayno yummaɓe resi ɗum tahiɗa onon doga ɗum tahi sowaɓe rewɓe ne doga nemin jirno jinnaɓe men no guurda isra mumen totta israɗo gueɗal mum ha timma mbaɗano jinna par ce que hande sala hutto wiyete ko jaggu esene yumma ƴaggu ƴeykiraɓe ma no muñiraɓe ma walla miñiraɓe walla guiƴiraɓe ma walla sehilaɓe ma mbaɗa fodde ma ha timma kono so tawi an ese no waɗma dérange e nder galle mais aɗa wawi woɗɗitade ese tawa waɗan ɗum ɗon foof aɗa wawi woɗɗitade ese tawa totta ɗum respect pourtant ese sa jagguiri ɗum ko jinnaɗo ma pour min Ramatoulaye ko jinnaɗo ma gaccuɗa e galle ko konko gurduɗa jinnaɗo ma kadi tewtuɗa walla kono nde gonɗa galle jinnama wonɗano toon e gorko ko en tant que gorko honno toon min hande somi yeehi mi wonta galle nena me baba mbiɗa wonde e gorkam jamais ñaagoromi Allah ko dañde ko ganduɗa appart jahammi je vis ma vie aisément effectivement ok c'est pour cela que aɓe mbiya min gartaram ɗo ɗum tawi ɓe mbiya joni amour n'existe pas ko mi wona haalam ko haala tan hande toɓɓere mamin ƴetti sababude intérêt o heew hen debbo mo ndestama wiyama nawom appartement eyi mi wuddata e siraɓe mi wuddata e jeekiraɓe haaluji ɗe keewi kono ha e dow ɗum ha to fof ko amour tan woni less ene wiya onon worɓe sambo on mbawa reste debbe ka social ka social woni debbo mo ganduɗa hande ala haydara aɗa andi yimɓe heewɓe hande ina mbiya ko jinnaɓe ndesata ko jinnaɓe ceerata par exemple min hande somi yiiɗi resde oɗo sugu debbo woni wiyoɓe to jinnama so jaaɓi tan a resat mo jinnaɓe ma so calimta resat ɗum tawi ko no fat wonen ina mbiya hande ko jinnaɓe ndesata ko jinnaɓe ceerata mais c'est la vérité non wonto ɗum woni wonto ɗum wonani mais enen leñol fof ne jogui aada enen ko fuutankoɓe en gona Dakar naɓe no wirni nani je vis ma vie ko ɗo hayso woni no Fouta mi reta malo ma mi mahane ɗon min e joom gallam min gona toon oppumi awde lana mi wonta galle a faami aɗa andi kala ko jiiɗa koye départ suku debbo saɗa yiiɗi yaltidde makko ko départ debbo saɗa yiiɗi resdemo ko départ par ce que so fenade wawi gonga hande janggo gonga waccinto mais Samba konko mbimami ko tan on geltide neɗɗo ala he dara jogaki he dara ala he dara no muñanma sa dañide ha ƴeewoya bande onon ko noon guurdo tan yumma iɗum widema resata walla so tawi onon ndesa mbiya o ko cas social mi resatama pourquoi ɗum ɗon aɗa andi sa felti aɗa wiɗo oɗo ko cas social mi resatama ko ɗum ɗon takka widema kala ko jiiɗa koye départ quoi min hande somi yiiɗi yaltide oɗo walla resde oɗo avant famille am kinatina walla avant kanko famille makko kinatina il faut kay ko hakkude amen par ce que
somin jewtido somin fenenimo ko wonani gallamen so ari o wona jodoto ko dum woni hande holko taki ndesa no fatta no fenande de wiyata ko woni nder he hande a yen gorko ganduda wondane ma halantama réalité gondo e galle mabbe halantama ko ganda ko dum woni mum ko complexe wadan ñoddi ko ala manam haalan ko ganduda andi an hoorema debbo wada andi o ko haalata ko wona gonga est ce que nandi jidda haal ko mi salaki dum a fadani ha ngayno dum taki dum non taka wi dem komi gorko kono mi ardande wadde défendre worbe bir wano jingande mi fenadam émission gas mais ko gonga addi kam do hen quoi mais say bir wiima kala jida ko départ par exemple on jewtidi a wimbo galla amen ko ni way suudam ko ni way lesam ko ni way e gedam fof ni way salaire am ko ni way dum tagi suku debbo ndeysan on wayi dem gilli makko laabi cer hayso wona ko commentaire mo kala e gal mon taw jon ponon don guurde duubi joy gurdon balde joy aden holko tagi on gurda duubi joy gurdon balde joy ko wonani ko halana ko départ woni ka halnani mo gon dum tagi hande mbedi heewi wiide wonen mbedi heewi nande wonen sukabe wor min avant comme de rescal il faut que mi halno situation gallamen no way bon il faut ko anda avant comme réponse oron après debbo so yidi ma hayso ko leso bertanda mo lero hen dum ça existe après dum hande no wodi quoi samba adugi question mo accu mo don adugi question pourquoi so tawi on gonde neddo no tampana mon son pini on desa jahon ewen goddo desoyon ko dum namdumi pourquoi adum do ay worbe wado me nombe be ngona adiyankobe holko taki ola bada dum kon non wona wor fu bada dum no wadi worbe wado dum won wadi worbe 80% non bada non way wala 90 ka social so be hande joni so be gandi ko be biyatma ko matta tu fe wada in way wonde 99% sax ola badum wala batta non mi wita min batta dum wita min baddum ha joni mi liwani horam ko jinn wiidem ko worbe potani no ss wiiri ni parfois onon ne rewbe be problème na wadi sabu cikkumi dewgal so neddo naati hen no foti naatide sabu Allah e nelaado mum sabu kala ko jiida huma do ko dow hoddira ha pare mais hande jiya debbo naati dewgal sabu yalta sababu ko soyno ko woni ko yiyani sen ƴeewi réalité o jiya hande desal wiya hitande wade dewgal mum yalti wonɓe ganduɗa ka patata on hitande 6 mois min mi yimo ganduɗa ko 3 mois omo ndaaramo handicap won waɓe 2 jours 3 jours nan ɗon wonɓe ganduɗa ma tinno ha daña hen ɓinguel gotol waɗa hen 2 ans yalta ɗum noon photo fof koye wonɓe he eyi Ramatoulaye ko ɓuuri hen hewde ɓe mbiyata ko saabito noon jalta koko coyni ɗon ko woni ko jiyani toon jalton beele dewgal nde ɗon foti on natirde intérêt ko wona gilli e yidde taw wona soynade neɗɗo ko soyni fof tawata ko haalna hande mi wa soynade komi yiyani walla komi haalna komi tintina mi wa soynade ɗum son gari hande mbiya ɓe ɗiɗi resdema mbiya man wat ɗum ɗo ɓe jogui ɗum tawi debbo ko matérialiste forcément o natane mariage he elle n'a rien à perdre min chaque jour mi haala ɗum y a tellement de divorce précoce mariage mo ganduɗa watta holɓe ganduɗa so watta une semaine lune de miel hen ɓe mum fof surtata bagage mum yaha c'est parce que koɓe kalduno ko wona ɗum woodi nder hen ɓen kadi debbo no foti nadde mais pas par intérêt wona intérêt hande sa woni galle ma kala ko wawi wonde aɗa yiiɗi wondude hoore ma aisément ko boni fof kam ko foti waɗandema yo waɗane ɗum mais sa ari hande mbiya debbo mi jogui ɗum ɗo mi waɗa ɗum ɗo o fini o yiyani ɗum o yahan lawol makko par ce que tawi kanko ko ɗum ɗon nannunomo hen effectivement ɗum nannumo hen wona par amour o yahan debbo ça veut dire ko wiyete ko amour n'existe pas si l'amour existe e nder hen ko hen paaɓe e nder hen a yiyat mo ganduɗa kadi haalnamo ɗum taw wona gongo o naata hen o anda wona gongo o heddo e dewgal he c'est ça no kaldirten ko boni ni kaldiren noon ko moƴƴi ko ɗum jinmi noon so neɗɗo soynima ni yiyani ko soyno ko jooɗo sabu divorce précoce ni keewi ha wona seeɗa ko wona ɗum ko an Samba pourquoi soɗon jaaha hande ala ƴeewo Ramatoulaye sa ari mbiyama mon jogui V8 mon jogui villa mo ganduɗa hande gallam gonɗo yo gallam gonɗo komi ñaagi ɗon continue eyi boîte uji oruji ma ban fof ma no fawi gallam ni taw an wattani ma hitande ma watta négocier pourquoi somi rokkima oɗon commentaire holko tekki kanko ne somi wimo mbeɗa jogui 4x4 mbeɗa jogui passeport diplomatique gallam ko 45 millions mahra dépense am ko chaque par jour ko 25 000
holko tekki kanko ne o wiita kam mi mbiɗirama ɗum onon rewɓe ɓe ko noon kam ni debbe no yomi yiɗira non o kam aɗa c'est ça ko émission gonɗen onon rewɓe oɗon keewi haala seeɗa yo jinnaɓe jaafo seeɗa quoi ay gonga mo joguimo jimmi ko hettir caggal par ce que Allah famɗinani gorko debbo ko mawni ko fof ko gorko ɓurɗum mawni hakko jogate duuɓi mais des fois hakkille no daña puissance seeɗa ɗum perde puissance mais holko tawi ko oɗon hannde min so miiɗi tan raison yiddemi tan heɓdemo mais mbeɗendi gallamen ko zingue mir gallamen ko leɗɗe gallamen ala gaz ko dubuji mais no wayni yodde walla no wayni wadde hoore makko femme démontable cekneji makko maquillage makko aɗan ɓen ko femme démontable quoi mais yiddemi heɓdemo taki mi rokkudemo oɗo commentaire aɗan ɗon ko départ ɗum ɗon taki wiidem kala ko jiiɗa koye départ non okam déjà holaki hoore ma ko ɗum taki non c'est aɗan di haalal mo tawi galle mon ko bara mbiyamo galle amen ko aɗan ɗo joni ɗum jinmi somo yiiɗo yedduma hen non non aɗan ɗo joni min gorko ko mbammi ko fewani commentaire mo dokkuma wona ɗum wayl gallamen mais kankon ko fewani par ce que wona min nayumo gallamen ko jinnoɗa wi ko matériel o nayumo gallamen ko jinnoɗa kadi min nani onon haade mon yaade ni onon naate galle ma ƴeewon mbaɗon ndey faata mbaɗon mo ni yaaji wurnomi galle mabɓe no wayi yummo kono dañi ene ha voyage no arta ko dubayi har oɗon juurni to pourquoi ononne on mbawa naati dewgal saabu allah innirani mo goppon kadi matériel o kadi matérialiste o c'est pas bon dal pourtant rewɓe nan ɗon e naate dewgal saabu tane nela ɗum rewɓe nan ɗon naata heen woɗɓe waɗoɓe ɗum ɓe noon mi haalta kamaɓe mi haalta kamaɓe par ce que min mi yii debbo jontaɗo naate suudu ndu ganduɗa matla woni toon matla comcuma ko waɗata ɗum koye mbuus ndeysan je prends exemple en moi mi wonani ɗo ça pour me jeter des fleurs min toi tu es là juste pour défendre qui non rewɓe ko tinniɓe parce que sa yi hande ene wiye rewɓe ɓe saaɓe haɓe goni maten min hande sa yi kam cikata koɓe jogui hunde ko sago woni ɗo te min mi naata e suudu ndu ganduɗa matla comca mbatmi ɗum koye éponge et j'en suis fière par ce que mi jibini toon ɓesgam ndeysan ɗum noon yo allah ɓeydu so heddini min kono gasani haadema adde mbaynoɗa kokka men son mo jimɗa holko gonduɗa maɗa ko ramtoullahi kalata tan aɗa gudda son thème titre o wiyete ko haalnam ko gonduɗa par exemple mi weltima émission parce que émission elle ko Allah wino yomi yaltin oɗo son ma mende invité ami mi namde son ko wallahi kadi ko gilli kalten ɗo ko affaire de l'amour no mbirumni nane mi récemment mi nawmo gallamen mi fini subaka mi dawa liggey mi woppa ɗon nenam mi woppa ɗon babam mi woppa ɗon banam debbo walla goɗɗo mi arta mi taw won badduɗe makko mi noddamo nder suudu somi joɗɗinimo holko mbiyata momi haalde rahmatullah holko somi joɗɗinimo holko mbiyata momi mbiyata momi haalnam ko gonduɗa woto suuɗam ko gonduɗa ɗum woni haalnam ko gonduɗa woto suuɗam ko gonduɗa on mbiyata noon mettema ko minema mi yahata mi woppuma aɗa yooɗi aɗa laaɓi ɓanndu no fisti ruttiɗaati haalnam ko gonduɗa he ma girlfriend gilli no muusi mais ƴeewno mbaduɗen hankin wano hannde no wayi holno janngo wayata aɗa so wiiɗo joni gilli no muusi ƴeewno mbaduɗen ko mbasmi ko fof ko joɗɗa ko fof ndesan hakkude men ne yurmini quoi ɗum woni gilli no muusi kala mo jiɗɗa sofirtama gorko ko yiɗi debbo ko fof hayso koye famille wandu o ummi o sofirta gorko debbo ko yiɗi gorko fof ko gorko sofi ko fof ko waasi ko fof gorko sofirtama tigi ɗum ɗon nomin gartude taw noon waktuji gasi ha laaɓi ha 8 heures gudda o udda tan min udda min jukku émission o ɗum noon rahmatullahi rella ñangma artuɗo kono noon sono wima Samba Thiamma artuɗo mi nawamo to jum ɗum noon gudda rahmatullahi tawno waktuji gasi eyi gonne yettere Allah machallah mi weltima e plateau he mbiɗa weltima onon ɗiɗo foof mbiɗa yetta Allah no feewi nelaɗo mum sallallahu alayhi wa sallam mbiɗa wiya merci beaucoup à tous téléspectateur uji ma yewoɓe ma fans uji maɓe kamɓe fof mbiɗa salminaɓe mbiɗa juuroɓe ha toɓe goni mbiɗa ɓuura salminde kadi mamam rella wulti nan toro horndolde e famille babam famille merci beaucoup hol message totta rewɓe yoɓe gartir haqqille mabɓe par ce que aduna juurani aduna juurte neɗɗo kala ko Allah winde tindema arana so Allah jaaɓi sa heppini sa leeli so yaawi so leeli fof ko arata ndeysan
merci ɗum noon Samba Mbayda tota message kadi worɓe mi fuɗɗinomo bisimillah mi wattidiro alhamdulillah par ce que kala ko jiiɗa ko teddungal mi weltima e Pindi TV mi weltinima an Fatou kadi mi weltinima Fatou Tokoro mo mbeɗa wiya tan kala ko mbawmi wiide aɗa andi minen komin naalakoɓe komin artiste uji quoi des fois amin gartira yimɓe ɓe to jinno yotta ɗo taw moƴƴani moon min gartira ko basitomi tan fenade so wawi so fenade wawi gonga hande janggo gonga wattinto gilli laaɓi cercere hande mbaɗi gas e deme e dow laaɓal mais gilli fenade hande mbaɗi gas janggo e dow fenade basitomi worɓe ɓe ko yoɓe tinno kadi yoɓe ɓuur tinnade c'est vrai won wiyoɓe hande aduna o rewɓe ne keewi worɓe ne pamɗi hande pour rewɓe daña worɓe weeɓani hande pour worɓe ke daña rewɓe yiɓi ɗumen weeɓani mais haade komi gorko mami wasi worɓe ɓe kala mbo ɓe mbawi yidde e rewɓe ɓe yoɓe tinno ɓe jiɗir ɗum gilli laaɓi ceer beele Allah yanta hen tellini hen yurmede arjo o koye Swice Big Voice artiste rappeur gorko mo Fuutande mbo jum dondo machine toro merci SBS merci Ramatoulaye Lagnang ɗum noon ɗum jarama ko ɗum wonno hande émission men ɗo e Pindi TV émission men rendo men comme dab ko jonta ɗo jonta Tetiane walla mi nawa kam to Marda Toulé walla wuro ceerno mo haji annawam to Bokkeje Guess ɗum noon kala taniraɗo Mama Demba Diallo woni on calminama no feewi famille Aissata Mouɗo ɗo kettuɗon ɗo gonɗon onon fof on calminama on juurama hay goto yejitaka ɗum noon mi salmini baɗɗo ni on woni Bacci joom Lamba e Couture nende fof so mbimo tournage tan o waɗa ko yuuɗo tottami ɗum noon Bacci yalno sadi amma yaaga en calmini noon iba men ne taw noon fof no tawtorede émission o kono noon faaɗede lawol ngol saabi ɗum noon onon kala on calminama fedde yiddirɓe saabu Allah ɗo gonnon fedde kadi yiɗɓe les amis de Harna Moussa Dia ɗon tigui calmintumi tokaram sehilam nenam on woni Fatima Kissi mi salminimo mi juurimomo no fewi bandum Coumba Sy bandum Dieynaba Yaya joom Italie mi yiwteɗi ɗum noon yo jamma ɓooy ɗum noon neno yo bandam yo duusa ɓooy on woni Aminata Koddo Yummu bandum Aissata Gallo bandum Moma bandum Abou bandum Samba Dem ɗum noon ko ni tan ha prochaine fois inchallah ɗum noon wiide mon jamal kisal woni mon woni dendagal wondiɓe kala on jarama